Bienvenue. Abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille Ananda Kadoon de ActiBuzz 224. Voilà, arayide on dido et taiga kanyuma e peti bayron andi hari bal e gono feddido hari hibe don e Dakar Senegal harbe marathon concert on andi 14 février on ko tombe wadi mo woni Saint Valentin don e Dakar kawete barni bala aray non e be holli be Dakar ben werni be modja e be Dakar ben teddini be modja haray kadi be holli be wayntike yide art de la Guinée vraiment taiga petit ba be weltana vraiment kambe dido golle mabbe den yimbe den no validi golle mabbe den modja be weldi petit ba kadi bi o fuddi golde taiga kala ko yata e der Afrique do o nabora e oya ye wala ndarde piji gonton ko woni kala ko yata o nabora e oya ray taiga kan wakili ino mo wakili ka kote musique mo wakili ka kote pc kadi imo wawde kadi yahude tourneeji di petit ba woni mo nabora den vraiment haray me den velteni mo jamane validi kadi couple mo haray toujours abonnez-vous et partagez haray o numéro mo do yide do ko seeda fala ko créena ma chaîne YouTube wala page Facebook har an kadi a wawa hebude nafa ko jokkuda ko wala hida fala ko share na ma YouTube ma hara konta kay.